ɗum noon ɗemngal men ina yaaji geɗe men sappo Allah jeenayi ɗe gonduɗen e nder wuro ɗe geɗel fof eɗen jogii no wiyete eɗen jogii no noddirte eɗen jogii no riwlete enen tan jogii ɗum goɗɗo alaa hunde darooɗo o jooni jooni ƴeewa ɗum wiwa ɗum no wiyete mbiya oɗo wiyete ɗum ɗo wiyete ko gertogal hono noddirta ɗum kuy hono ndiwta ɗum kus ngal nani pulaar an hono ɗum ɗo ko dari ɗo e yeeso ma no wiyete ɗum wiyete ko ullundu hono noddirta ɗum muus hono ndiwrata ɗum jeri ala wona sikko wolof jeri ullundu nani pulaar yaha lawol mum an ko dari ɗo e sare ma ko ɗum ɗo ko woni ɗo ko rawandu wiyete hono noddirta ɗum ayi hono ndiwrta ɗum ƴana ayi ɗum ko pulaar rawandu ngu nani pulaar yaha lawol mum sono yeeyni jaam an ko dari ɗo e sare ma ko ɗum ɗo ko woni ɗo wiyete ko mbeewa hono noddirta ɗum ja hono ndiwrata mo jis mbeewa yehin nana pulaar men woni ɗo ɗemngal farayse ala hen wala fala hen an goɗɗum ko woni to o to banggue ndureede mawdu seeɗa ko woni ko mbaalu wiyete ɗin hono noddirta ɗum onoyi hono ndiwrata ɗum ayi yehi lawol mum nani pulaar men ala ɗum jippoyɗa haydara an ɗum ɗo ko woni ɗo ko ɗum o wiyete ko mbabba o ko mbabba eyyi hono ndiwrataɓa hono noddirtaɓa koto hono ndiwrataɓa ari an ko woni ɗo ɓuurimo darde seeɗa ko ɗum ko woni o ko puccu wiyete hono noddirtamo haye hono ndiwrataamo ɓuuri ayi pulaar men o an nduɗo reedu mawdu ɗi gallaɗi ɗum o ko nagge hono noddirtamo royi hono ndiwrataamo tek ayi yehi ɗawlum an ngal darngal juutngal o ko woni o wiyete ko ngelooba hono noddirtamo ha hono ndiwrataamo hi